Moye woni Ruuhu Ceniiɗo? Naane mi hokkiima habaru no Yeesu waɗirana baptisma, nden e no Ruuhu Ceniiɗo jippiroyi dow maako. To, ko Yeesu maaya o waɗani tokkuɓe mo alkawal wi'uki o liloyay Ruuhu Ceniiɗo ngam tokkina ɓe, nden ngam hokka ɓe sembe nder kuugal. O noddi Ruuhu Ceniiɗo on balloowo. Non bo balɗe 10 gaɗa o hootii ton dow, sey Ruuhu Ceniiɗo wardi e bawɗe dow tokkuɓe mo fuu. Nder bawɗe Ruuhu on ɓe ngaɗi wa'aju dow Almasiihu, nden ɗuɓɓe tuubi njaɓi kisndam nder inde Yeesu. To, ɗum moye on ɗon Ruuhu Ceniiɗo? Woɓɓe ɗon ceka wi'ugo Ruuhu Ceniiɗo ɗum malaa'ikaajo Jibraa'iilu ko goɗɗo annaboojo. Woɓɓe maa e mbi'a ɗum goɗɗum feere. Ammaa deftere seniinde hollii'en Ruuhu Ceniiɗo naa ɗum goɗɗum ko taga. Ɗum Ruuhu Allah, ɗum go'o e Allah. Kanɗon naa ɗum seko to en ndaarii kuuɗe ɗe Ruuhu Ceniiɗo waɗata. Wonde nyalnde Yeesu e medda e goɗɗo moodibbo bi'eteeɗo Nikodiimus. O wi'i Nikodiimus, doole ɗum fuɗɗita danyuki neɗɗo taw ko heɓa natta laamu Allah. Sey Nikodiimus hayɗini, ƴami, noye ɗum waɗorto neɗɗo so'o nder reedu ɓeyda danyeeki? Sey Yeesu wi'imo, ay danyeeki ɗiɗaɓi kin ɗum kuugal Ruuhu Ceniiɗo. Walaa seko Allah tan waawi taguki neɗɗo mo yonki. Non maa Allah tan waawi hokkuki yonki ki re'ata, nden waylutuki neɗɗo o warta goɗɗo keso. Neɗɗo tokkoowo laawol hakke ɗum ɓii Ceyɗan, ammaa Allah e huutira Ruuhu muuɗum fuɗɗita danyukimo o warta ɓiɗɗo muuɗum. Kadi maa Ruuhu Ceniiɗo woni binduɗo deftere seniinde. Kanko ekkitini annabo'en winduɓe nde, kanko holliɓe ko ɓe mbindata. O tokkini annabi Dawda e annabi Ishaaya e annabo'en winduɓe defte alkawal kiingal fuu. Ɗon maa o tokkini Maatiyu e Lukka e Bulus e winduɓe alkawal kesal fuu. Deftere wi'i, walaa annabaaku meeɗuɗum warki diga nyumol neɗɗo, ammaa Ruuhu Allah holliɓe ɓe mbi'a ko Allah wi'iɓe. Ɗerewol Biiturus ɗiɗaɓol suurawol arandewol aayaare 21. Nden non no o tokkiniri winduɓe deftere ceniinde, non maa kanko taw woni potuɗo famtinki jangooɓe nde. Yeesu Almasiihu wi'i, e woodi ballayɗum, waato Ruuhu Allah ɗum nyaako mo dow liloyta nder inde am. Ɗum ekkitinay on koo ɗume, ɗum siftoronay on fuu ko mbiimi on. Yahaya suurawol 14 aayaare 25. Tokkuɓe Yeesu ɓerɗe maɓɓe metti nde Yeesu wi'i ɗum ɓilayɗum dow gafaangal, o maaya nden o ummoo o so'o wuro Joomiraawo. Ammaa Yeesu fewnaniiɓe ɓerɗe, o wi'i o liloyay Ruuhu maako ngam tokkina ɓe nden sembiɗina ɓe. Nde Ruuhu maako wonday e maɓɓe, kanko on wondi e maɓɓe wonɗon. Balɗe 10 gaɗa o so'ake wuro Joomiraawo, sey o lili Ruuhu Ceniiɗo jippoyi dow tokkuɓe mo. Daga nyalde nden ɗon har hande Ruuhu Ceniiɗo e ɗon nder tokkuɓe Yeesu e goonga, o bo jooɗoto nder maɓɓe har abada, non no Yeesu waɗiri alkawal. Raaru nder Yahaya suurawol 14 aayaare 25 yaaki aayaare 29 e kuuɗe lilaaɓe suurawol arandewol aayaare 5 yaaki aayaare 9 e suurawol ɗiɗaɓol aayaare 1 yaaki aayaare 4. E haani anden Ruuhu Ceniiɗo tan waawi feeruki gite yimɓe ngam ɓe keɓta moye woni Almasiihu. Deftere wi'i, walaa baawayɗo wi'a Yeesu o Joomiraawo sey ni to Ruuhu Allah tokkiniimo. Ɗerewol Korintiyanko'en arandewol suurawol 12 aayaare 3. Ngam non
naa ɗum ko hayɗini to neɗɗo mo walaa Ruuhu Ceniiɗo waawaayi wi'a Yeesu woni Joomiraawo ko Yeesu woni Ɓii Allah. Non no Ruuhu Ceniiɗo waɗata neɗɗo ɓeyda dañeego heɓta moye woni Almasiihu, non maa e mo feera gite neɗɗo on heɓta hakke muuɗum tuuba ɗala hakke ɗum. To neɗɗo hoolake Yeesu Almasiihu kisnoowo, Allah yaafoto neɗɗo on, o waylita ɓernde muuɗum, o jaɓa ɗum bo ɓiɗɗo maako. Ammaa ngikku muuɗum kiiɗum e ɗum nder muuɗum taw, e ɗum yiɗi fooɗuki ɗum ngam huwa kuugal. Ceeɗan maa e fooɗamo ngam waɗamo o huwa ko Joomiraawo yiɗa, ammaa Ruuhu Ceniiɗo e nder maako wallaymo o dardoo e ceeɗan har o heɓa jaalorgal, nden bo seese mo'ina ngikku maako ɗum warta no Allah yiɗi, waato yidde e goonga e belɗum ɓernde. Raaru nder Galatiyanko'en suurawol 5 ayaare 22 yaaki ayaare 24. Ruuhu Ceniiɗo waɗay ka kuugal nder ɓernde tokkuɓe Yeesu Almasiihu koo nde nyalnde keerol yonki mu'en, ngam ngaylitoo seese nyamra Yeesu e ngikku boɗɗum ngarta bo Yeesu Almasiihu, ngam kanjum woni ko Joomiraawo yiɗi, waato ngarten keewuɓe bo ɓiɗɗo maako. Sey ni en ngartataa keewuɓe ɓe ngalaa hakke naande nattuɗe wuro Allah. Raaru nder ɗerewol Yahaya arandewol suurawol 3 ayaare 2. E woodi laabi feere no Ruuhu Ceniiɗo wallirta tokkuɓe Yeesu. E mo ekkitinaɓe waɗuki do'aare, nden e mo tokkinaɓe, e mo sembiɗinaɓe nder jagganaaki Joomiraawo. Raaru nder Romanko'en suurawol 8 ayaare 29 yaaki ayaare 22. E kuuɗe lilaaɓe suurawol 13 ayaare 2 yaaki ayaare 4. E suurawol 19 ayaare 9 yaaki ayaare 9. Ko ɗum ɗon hollata en kanjum woni Ruuhu Ceniiɗo gonɗo nder tokkuɓe Yeesu Almasiihu, kanko woni Allah. ɗum caahu mawɗum, waato Allah mo dow jaɓa jooɗoo nder neɗɗo e laawol Ruuhu maako. Walaa caahu ɓurɗum ɗum ɗon, waato caahu hoore maako. Ɓe o hokkata caahu ɗum? En andi ndenno Allah hokki annabo'en Ruuhu muɗum, ammaa nde Allah hokki ɓiɗɗo muɗum warta kisnoo duuniyaaru, o hokki Ruuhu maako ngam koo moye kooliiɗo ɓiɗɗo on. Yeesu Almasiihu wi'i, onon kalluɓe, on andi no kokkirton ɓiɓɓe mooɗon fii boɗɗum. Hakko nyaako mooɗon mo dow o ɓuray non hokkuki toriiɓe mo Ruuhu Joomiraawo. Lukka suurawol 11 ayaare 13. Allah no kebbinoo alkawal. Koo nde to neɗɗo jaɓii Almasiihu hisna ɗum, torake Joomiraawo hokka ɗum Ruuhu Ceniiɗo, Allah no hokkay ɗum. Non no torortooɗen Allah hokka en nyamdu koo nde, non maa haani torooɗenmo koo nde o hebbina en Ruuhu maako. Yeeso wi'i, toree ɗum hokkay on. Lukka suurawol 11 ayaare 9.